Ɓe neɗɗe ɓe dari, min fuɗɗike ɓe expliquangol. Hiɓe fanki quoi. Kono waɗa mi bulanni min kadi. Ko annditata? Donc, faama, habbo tun, faama. Min ko mi annduno kunji mum wiyete ko wifi ɗon. Ɓiɗɗo ɓen ɗon neneɓe ko goreejo makko. Hakkilande ta gaynande kadi soddude. An tigi ɗa anndi ko waɗi lan kon. Neɗɗo ko duwa ko wadde ɗum neɗɗo ɗimmo mum. Min ni. Muññu, min ko min tama ko a yeggudu, sabu ko mi yemti ko woni kon ko a muññu. Ɓen neneɓe ɗon, na kamɓe woni heɓi wifi goy. Na kamɓe ne'i wifi goy. A anndi wifi ko sabu jooma. Kono ko nene goreejo wifi, kono noon faamata. Jooni ɗa waawi ko ka maɓɓe ɗon no gasa, sans an immo mi tawa ɗum wifi. Min ɓay tun mi innima, je vais t'aider. Wonu ɓaawo an ndaara. Si on sa fuɗɗi sonkude, mi calmima. Faut te calmer. Hein? Non, kay. Est-ce que hannde kay lam gol maɗa? Maare la, mi meeɗi ko satti goy. Min ma wifi e yandoto mo. No mi miijitor non wo, waawi wasi ko goɗɗo ari ƴetti laɓi tufi mi quoi, mi ronki yottagol. Jooni noon si on goreejo an ɗon nani ɗum ɗon, la naɓi goɗɗo ka biro makko, on yenni biro makko. Est-ce que o weltanto lan ɗum? Non, o weltantaako ma, min ko Min sa faami la woni ɓaawo hay ko an goreejo an ɗon. A waawi utiliser henndo ɗe wifi. Jooni maare la, mi faami ko Allah ko min tigi mi regretti. Jooni ko min tama. Muññon no yer ko feƴƴi kon, ya fof ko a faami. Yummiraaɓe ɓen ko mettilan ko, ko ɓe mi woni haalde kon ɓe alaa, et puis ɓe yummiraaɓe ɓen kadi ko udutuɓe yitere non ko gangsta man ɗum. A faami? Ko ɗum addi amin kadi mi bulanni. Sina ɗon mi bulannotaako nene goɗɗo la mari nene. Jooni a faami ka, si mi ari mi lanndike ɓe, ɓe jaabo lan, ay nene oɗo na ɗo woni ma ɗo. Kono lan wonde ɓe kanke ɓe fanke, en na ñaamɓe ɗum quoi. Mi tawi ɓe yummiraaɓe non. Donc, mi wawata min kadi mi daragol ɗo, mi lanndo ɓe ɗon kala jaabagol, mi ɗon ka ɓe variyangol. Parce que min tigi mi anndi goreejo wifi ko ɗum woni. Jooni min ko min nata ko a yeggutu quoi, a faami muññoɗa. Ah, min ɗo ni ko, ay la sokkude ɗo. Na yaade mi ari ka maɓɓe fii jeejitugol. Kasi jooni nde waawi ko jeejiten ɓe. Donc, haray ko an taw, ɗo e yo jeejiten ɓe ko mi jeeji an taw. Parce que non, ay lan ɗo. Prochainement, waɗu doy quoi. Ay siɗɗo maɓɓe on jiwo goreejo an ɗon. Nde waawi mo utilisugol hemɓe ɗum wifi. Hara ñango annda e de waɗi no watten goji taw ko net. Wonu ɓaawo am. Si y a pas de problème. Nokkuure fof no. Jooni, mi faami ko Allah kon. Est-ce que a faami? Jooni waɗe mo mission ɗon ndaare ni nder o semaine ɗo, c'est pas grave. Merci, jooni c'est bon, c'est bon. Oui, papa, vous allez bien? Ah, lala ton. Awa, Néné, votre femme là. Ah, il y a du mieux pour elle. Awa, si tawi hay fani ɓe ara, alhamdulillah, ya. Ok, min ni, papa. Néné, la maman de Malado là. Oui, apparemment, elle a l'air très bizarre. Bon, mi, tigi tigi on, Néné Malado on, je pense bien, mentalement, ça ne va pas. Ɓe nawni quoi. Mi hoore nden aynay ɓe dérange. Oui. Oui, oui, mi yawno kam on ton, mais vu que mi annda on alaa ton, après mi lanndi joyi ko ɓe inni lan, a ɓeyngu mon ka yawno ton Fuuta, ɓe sella. Donc on yiltitike, on jokkiti ɓe ton. Donc c'est ce qui fait que min kadi min ni jooni, il va falloir vous appeler, annduɗen. Ah non, ɓen ɗon ɓe nawni goy. Parce que hay haalaaji ko ɓe yewta, c'est pas les paroles d'une personne qui est normale. Vous comprenez? Donc, oui. Non, na fii hakke, na fii hakke, papa. Anndi, nayeejo yummiraawo, une vieille, sa ƴetti problème ji ko a waɗi ka hakkille ma, forcément cela va se répercuter sur toi. Ok. Non, mi yahay ton. J'irai, mais sa yi mi noddi on, c'est jiwoy koye tigiri min yewtidi, donc j'ai compris. Au fond, min tigiri min ni jooni, il va falloir vous appeler pour vous alerter. C'est-à-dire pour qu'on soit au même diapason, quoi. Awa, awa. Bien des choses à Néné là-bas, hein. Y a pas de problème. Moi aussi, je ferai le maximum de ce que je pourrai. Parce que, no anndi, meɗen préparade, no gasa ɗo dans une semaine vacances on min jonna to ay koy koy, hein. Bino, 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 bino sokola. Bino, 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 bino sokola. Nene. Bino, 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 bino sokola. Nene. Bino, bino, bino. Ɗum ɗo mi annduno ɗum ɗo, min ɗum ɗo e yettonaade. Bino, bino, bino. Min mi annduno ko ɗum ɗo satti kakkoro. Ko waɗuɗon men koy, ko waɗuɗon men ko ɓiɓɓe yimɓe ɓen. Ɗum ɗon fof mi annduno ko ɗum ɗo satti kakkoro. Kono ɗum ɗon, ɗum ɗo yalla fani. Ko foti no ara e ɗon, ko taabo e ɗon, hocca toon pooti ɗon solution. Ko ɗum ɗon moƴƴuno. Hawti bonki ko waɗu ɗon. E ko waɗu ɗon men ko miñan miñan an. Non foti yiltike mo, tigi tigi ara yiltike mo, laaɓi yiltike mo. Hakkude ngalla no. Nene. Nene. Nene, o ñaami. Nene. Ndaari, iri kundo bobo, ndaari. O ñaami. Kuɗo, kuɗo. Aɗa nena ni o ñaami. Kundo ko malaaɗo. Nene. Ko non go jaabe la o ñaami. Hino ɗo bifi. Hino ɗo malaaɗo. Mbo wonno ko le feeto ɗo ne metti fi. Hino ɗo gorko on, o ɗo gorko ko kanko yo ɗo. O ɗo kadi gorko ko kanko yo ɗo. O ɗo ɗum ari ko to waɗi mbi. May. Ndaaro malla ma ɗo taw. Yala imme mami hakke on ɗo goy. Ndaaro. Ko imme ɓen wutto men ko ɗum. Habbu mi Allah ma. Ndaaro. Malaaɗo ari ɗo haa gayno. Ari tawi o ɗo gorko. Inu gorko lan faala ya sooday. O ɗo gorko ngini ñawla. Wutiri ɓaawo. Oro kadi ari ni wifi. Wifi ari wifi o waɗi wifi. Wutiri ɓaawo. Ko konfo. Wifi ari gatti ma ɗo gorko ɗo. Ɓe gatti ma ɗo gorko ɗo o gayni. Malaaɗo kadi fanki ɗum bude. Ɓe pii, ɓe sonki, ɓe ari. Ɓe jali. Accident. Wani ko suudu ñaamo, ma ɗum ko ɗo goy mettata on. Kadi yaani lan taw. Min mi anndaama gon. Accita mi anndaama. May. Accita mi jiwo piyata gon. Ɗum jokka lango mettita on ɗo. Kadi yaani lan taw. Min ɓe diyaŋ am mi fijude taw. Mi am mi ngara fijugol taw. Mi ngara fijugol après. Yaani ko kada ho go. Ko non bébé diji ɗin ko suudu. Fala. Bébé ɗin rugo o ɗo. A fala wujjugol. A fala kono wujjo ɓe yimɓe ɓen. O fala wujjo. Are may. Accita, accita nani. Faabe lan non mo wujjude lan ga. Faabe lan. Hiɗon anndi kawte ɗe gooto yiɗaa. Depuis ko moƴƴuno ɗon. Accita. Faabe lan mo wujjude lan nani. Faabe lan. Ɗon kadi on ɓe ko hunduko mo seeɗa. Joɗɗe ɗo no ñanni e mo ko ɗum heɓata. Ɓe feete ɗo ɗo fanti. Min ko ko wonɗa wolde ɗo. Je ne pourrais pas cautionner ça. Ko honɗum faalɗa la yewtude réellement? Parce que quand même ko yewtere tawɗa lan e makko, donc sa yi min ni onon ɗiɗo e ardi. Parce que si innete affaire dewgal sino yewtede, foti ara seede no woodi. Piiji buy feƴƴi hakkundeji amen. Kono mon voyage, normalement, je devrais partir avec toi. Ko ɓay nene mon inni ga kamɓe, sago maɓɓe a wonay. Donc, je n'ai pas voulu porter la situation. Sa yi mi innima ɗo kadi ye yewtu programme dewgal. Mais si tawi mi noddete fii faale an inna an kay ɗa mari ko yewta, aray min miɗo heɗi. Min, so jaɓi, on acceno onon e jaajan ɗo, mi wona sabu ko dikkinta nene. Woɗɗo wiɗa ko dikkinta nene? Kono, oh, ko ɗum fanɗa wolde, parce que je comprends pas ce que tu Joni o mi naniremo haalaji, te ko mi miijota. Wona sabu ndikkinaɓe. E ɗon kaɓe woni ɗon. Nani psychologue, yo, mais mentalement, ça ne va pas. Ah, ça ne va pas. Voilà. Joni noon, ɗa anndi psychologue jo ka woni ou bien docteur jo ou quoi? Na docteur, docteur. Min, miɗo waawi wonde sabu ko ñawndal. Wona sabu? Ana winati, an a wata wonde sabu ñawnda ɓen noon. Minen no gasa, min mi puɗɗike waɗgol démarche, min puɗɗike lanndagol. Mais la meilleure façon, koye nannguɓe joɗɗinen ɓe no min ni ɗo noon ka suudu. Hoytaɗi fof. Mo winatu, min nata c'est pour minimiser, mais min mi wawata no sonka iwtirgol ɓaawo ma e fijin fiji. Et d'ailleurs, mi haalante ko ka karmo ko ka goɗɗum, mi annda. Mais, kaɗa mari mbuuɗi ma, ka ko sabu marɗa. Monsieur, min ko min ñaɗo. Joni anndi kon ɗum waɗete. Wata hutola, he. Min ko min ñaɗo. Malade. Scène 17, prise 3, action. Ɗo anndi kon mi faali. Wal Allah walli en en ngari hannde. Faali. Nda en an ɗo e yeɗitirgo hoore ko alana wonana. Jokkela e men. Ɗum mba woni en jokkumo, min jokken mo annden ko. Voilà. Holto? Ko saare ka woni? Non, ko mi anndi. Jokkela. To jokkila ngo ngannde. Appel am ƴen ndiyam ƴetta mbuuɗi ka suudu. Hoyta ko ƴetton mbuuɗi. On ƴettata mbuuɗi, on ƴettata fiw, on ƴettata.